rewɓe joomiraaɓe gaynata. Joomiraaɓe gaynaniino en ɗum ndeen, hannde ko sukaaɓe muynatanooɓe ndeen ɓe ngonatnoo hannde jannginooɓe alluwa nde. Kono kadi, Pulaar wii, gosoraaɗo seerataa e laawde. Hay so a waɗii, so a heɓaani, a wattat kadi, mbaɗta, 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 haa nde keɓaa. Kadi ko yettere Allah no feewi, gonnooɗo sabaabu ndeen haa ngarɗen ɗo e Boowe, mboɗo arde e Sayku Umar Ba e Soybu Ly, nan ɗo jooɗii kadi ne wondi e men, ɗum Ceerno Abou Aw. Ɗum ko yettere Allah no feewi. Feewi nde yimɓe mbaɗdi huunde juuti, watte tawa ɓe kawritaani ɗo. Ma woni miijooji ceerti, ma woni geɗe goɗɗe. Wadde ɗum ko yettere Allah no feewi. Dental ɗo ngal, min yiyanam famɗaani, woni famɗaani. So wontii ko wuro jooɗodii yeewtidi, nanondiri yo waɗe, hay so neɗɗo gooto yiidira, haalda, firti ko wuro ngo woni ɗo. Kadi famɗude batu hannde nde, ɗum wonaa ella, woni ko famɗude duɗal ngal janngo. Famɗude duɗal ngal janngo. Kadi yo Geno teddin on, huunde fof ko njiiɗaa ko no Geno ñaawri fof ko noon. Kono noon, hay sinno ko tiggu njeyaangu Ndulumaaji Demɓe, so tawii tawtoraama dental Pulaar, wii tan njeyaami ko Ndulumaaji Demɓe, ɗum ne jogii ko hokkata to bannge hakkillantaagal. Wadde e kuuɓal Ndulumaaji Demɓe, calminen ɗoon laamtooro Abdou Touré. Min garɗo hannde ɗo e Boowe o, 7 lewru Siilo, 2017. Min ko Ibrahima Kane, Katanɗo Leñol ari ɗo, kono wonaa fedde. Mi wonaa gardiiɗo fedde Pulaar. Mi wonaa nelaaɗo fedde Pulaar. Mi wonaa nelaaɗo laamu Pulaar. Alaa, ko Katante Leñol tan, leñol sohli ɗum, ne nooto, ɗi foti. So tawii ko e wuro he ngonnoomi, kala nde duɗal huɓɓi, enen fof e dental mballondiren. Hannde njanngen, janngo njannginen. So mi wonaani ɗoon, haɗataa, eɗen mbaawi ɓamdude peeje. Sabu hono nii, min mbaɗdaama ɗum Mantoulaye Soli, mbaɗdaama ɗum Étampes, mbaɗdaama ɗum Orléans, mbaɗdaama ɗum Noisy-le-Sec, e Montargis, e gure keewɗe. Kono ko mawɗum, won heen ko ngannduɗaa won ko jibini, won heen kadi jibinaani. Nguurndam ko noon wayi. A yahat tan aɗa yirloo, hannde dañee, janngo waasee. Kono kam, kikiiɗe hannde, ko ƴettuɗen ɗo ko, ko kikiiɗe ɗe ngannduɗaa, alaa kikiiɗe ɓuri ɗum e dow nguurndam. So njanngen, jaŋde waawde wonde fof noon. Hay Joomiraaɗo ne haalta e diine, holi ko yo jannge. Nulaaɗo mo jam e kisal ne haalta e diine. Nde o, geɗe ɗiɗi ngadda. Geɗal gadanal, Joomiraaɗo wi kañum ko yimɓe fof tagaama, ummorde debbo e gorko, mbaɗa leƴƴi kinɗe, ndokka ɗemɗe mbele nanondira. Kono holko gayniri haala makko? O wi ɓuri e mon teddude tan ko ɓurɗo on teddude. Ɗum ko Joomiraaɗo wi. Nulaaɗo mo jam e kisal woni, nde faye jaabtaade kan haala, o wi yimɓe ɓe, onon fof so ndenti, no njiɗɗon fof mbayon. Ɓuri e mon moƴƴude ko jannguɗo Qur'aana haa waawi jannginɗo. Nde Pulaar yonti haalde nde, mawɓe ɓe mbi, "Anndu so a anndi, anndi." Wadde noon, firi, hettiima Ceerno Mat Jallo, noon de. Annduɓe mbi, "Dillu nganndeɗaa. Dillu nganndeɗaa." Mi anndi woni kam, mi heɓtini. Wonaa mi heɓtini yeeso makko de. Ko mi heɓtini, ko ummanaa ɗo ko. So tawii waawi hannde dañeede fartaŋŋe daraneede Ceerno Jibi en, Ceerno Abu en, e woɓɓe e woɓɓe, firi ko jogii ko laabi no Ceerno Murtuɗo Joob wiiratnoo yo gene ɓuuɓan ɗum, ko bujaade, Ceerno Abu, bujaade. E ko noon wiyata. Bujaade ko yimɓe ɓe ndenta tan ƴeewen, anndi Pulaar ne wiya ganndal woɗɗaani wirni. Jooni noon, keɗɗawel gonngel ɗoon tan, birnogel ngel tan, ƴeewen huurtude ɗum tan, yippo kesi. Woni holɗum? En padaani ɗo e laamu Farayse, ara heɓtinani en ngal ɗo duɗal, eɗen njannga, eɗen keɓi bakkuuji, eɗen laamu leydi. En padaani. En padaani laamu Senegaal walla Muritani, député kaalɗen hannde caggal leydi diaspora ɗi, ma député waɗe heen kalfinaal ɓamtaare Pulaar. En padaani. Wadde holko paɗɗen? Paɗɗen ko e nder men enen, enen. Ko enen ngummoto, mbaɗen laabi ɗiɗi. Jannde Pulaar ko geɗi tan. Laawol ganndol ngol ko riiwde humam binnaagu. Laawol kaɓotoongol humam binnaagu. Ko wiyetee ko alphabétisation. Laawol ɗiɗaɓol ngol ko baggol ngol ganndal. So humam binnaagu yehii haa laaɓi tan, a wattii waawde winndude, a wattii waawde janngude, paggoɗaa ganndal. Faggaade ganndal juutaani. So tawii majjere ene heddii, janngude yawtaani. Alaa mawɗo, alaa suka. Jaŋde ko tekke haa tekke. Tekke nde o jibinaa e tekke nde o maayata. O jaŋde lombi. Subaka fof to pinɗaa aɗa jogii laabi ɗo nganndirɗaa. En ngonaani e hirjino Pulaar, sabu on ngonaa moƴƴuɓe Pulaar, saki kirjinɗon nafoore Pulaar. Ngarten koye peeje holno mbaɗten. Peeje holno mbaɗten? So tawii ko ɗo e nder ndi ɗo leydi Farayse, ene heewi sifaaji gonɗi ɗo. E sifa o to ngonɗen hannde, ko nokku. Nokku ngu ɗo waɗanaa ko yimɓe wuro. Yimɓe wuro ɓe, mairie ndi, mairie, maire wuro o ƴeewata ko ɓesngu mum. Holno ɓe ngonirta? Ɓe ndenta. Holno ɓe ngonirta? Ɓe ngolla. Holno ɓe ngonirta? Ɓe ndewa laawol, mbele caɗeele mbaasa waɗde e nder wuro he. Ko ɗum woni darnde. E nder ndeen ɗoon darnde noon, pelle goɗɗe ɗe, pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, Boowe ne waawi waɗde fedde muɗum, fedde nde wonaa laamuyankoore, ko mbiyata ko fedde mahiinde e laabi, ko mbiyata ko loi 1901. Woni ɗum, fedde wonaa laamuyankoore, min mbaɗaani politique, min kaɓaaka, min mbaɗaani diine, min mawnita ko pinal amen. Ɗum ne goongɗina e gille Farayse. Goongɗina. Ɗum so tawii waɗaama, laawol nenne heen, amin kawra kala ñalawma nanngam, duɗal nanngam, tuggi njamndi ɗo haa njamndi ɗo, amin njanngina sukaaɓe amen, amin kolla ɓe pinal amen. Pinal de mbiɗen de, wonaa ɗemngal de. Pinal. So a memii ɗemngal tan a jibin. Ɓe mbiyata ke francophonie, firti ko maccuɗo Farayse na. Wadde maccuɗo ma fof janngude ko ɗemngal ma wonaa. Kono pinal. Amin njanngina sukaaɓe amen pinal amen, ñalawma hannde o. Hoto ngontude won e yimɓe njahane ngonta warooɓe koye. Maire wiya, "Haa, won ko ɓe kaali. Warooɓe koye, won ko ɓe kaali." Peeje ɓamen. Ay ɓe, mballee ɓe koye. Jooni noon, ko min mballata sukaaɓe amen ɓe, haa ɓe njannga, ɓe paama ganndal ngal, ɓe paama pinal ngal, ɓe mbaasa jeyeede e warooɓe koye. Min ndewata koye ɗemngal. Ma ɓe mbinnda de. Ko mbinndantooɓe ko woni Pulaar. Pulaar adanto waawaa wonde damal. Amin njanngina Pulaar. Won nokkuuji e wuro hee njaɓataa ɗum e leydi ndi. Kono so a iwrii pinal, alaa fof to pinal salaa e aduna hee saka e ngenndi Farayse. Salaa. Jooni noon, ahan, min kollata ɓe ko pinal amen. Eɗen njannga tinndi. Yeru. Tinndol wonaa tan jaŋde gomɗo. Min mbinnda, holko mbinndaton tinndol ngol? Min mbinndana ɓe ngol e ɗemngal amen. Aha, wadde mbele mbinndaneɗaa e ɗemngal ma, ma njanngaa ɗemngal ma, ay jaŋde ari. Ko e ɗii ɗoo laabi waawi reweede e nder ɗee ɗoo leyɗe. Jooni noon, so ɗum ɗoo waɗaama, Fedde nde ene waawi naamnaade ballal. Amin naamni hikka ballal laamu, ballal mairie, ballal jeunesse sport, ballal ɓe, ballal ɓe, ballal ɓe, ballal ɓe. Holko min kaɓoto? Cellal laaɓal, ko wiyetee ko délinquance. A, ɓe ko waɗɓe fayida e nder wuro ngo. Hay maire gooto yiɗaa wuro mum bona. Ɗum noon, ɓe ndokki ɓe 100, ɓe ndokki ɓe 200, ɓe ndokki ɗum, ɓe ndokki ɗum, ɓe ndokki ɗum. E nder ndii ɗoo mbaadi, minen fof ko min liggotooɓe. Ko min liggotooɓe. Holno min mbaɗata? Min ndaña baaɗo no Abou Ba. Min njagga ɗum hay sinno ko jamɗe nayi e nder ɗum ɗo heen, e nder ñalawma. Ko mbel ko temps partiel ko. Min mbaɗa mo ɗoon, tawa omo rewindanoo min geɗe amen ɗe. Jooni noon, holko min mbaawi heen? Emin mbaawi tottude heen 20 e nder 100, 20%. Walla kam 25%. Ko heddii ko hoto yalta. Laamu wiya mballee ɓe. Minen min mbaɗi ɗum, minen min mbaɗi ɗum, minen min mbaɗi ɗum. Watta wonaa ma Ceerno Abou Aw dawa haa jippoo golle mum, yaha janngude e Pulaar. Yahata noon. So waɗi, ñande fof ko nodda golle. Duɗal uddi. Duɗal uddi. Waɗde noon, jogoo ko wiyetee ko heblo. Mbiyen hannde, e nder ndee ɗoo yontere hannde, tuggi ñallal ngal ɗo haa ñallal ngal ɗo, eɗen njogii heblo. Heblo formation, woni en mbiyata. Kawren ɗo, holko mbaɗten? O, mi yiɗi janngude Pulaar.